Ka tigi tigi oɗo weli lan. O bibi lan, mi nodditay mo o bibi lan. Ka darnde makko, ka mbaadi makko feetinay. Ka haala makko, ka moose makko nawnini lan. Woɓɓe innanno, yo mi ƴettu daneejo. Woɓɓe innimmi, yo mi ƴettu ɓaleejo. Kono min ɗo, ko sella finde ɓuranimmi. Jiwon bibi lan, mi nodditay mo, jiwon bibi lan. Jiwon bibi lan, mi nodditay mo, jiwon bibi lan. Debbo daneejo ko lampu jemma. Debbo ɓaleejo ko lekki jangol. Ngari ñaametaake, kono non ko jooɓa. Iya o wela ma ko mbaadi ndin. Wondon a ñaamo ko jikku ngun. Haw ko jikku ma ara wonnen. Jikku bongu si neeɓi ɓangay mi naɓay kollum. Mi dara si no naata. Mi ɓannitay mo, mi dara si mo wonde. O bibi lan, mi nodditay mo, o bibi lan. Ka colli gite makko, ɓornande makko feetinay. Ka huccitande, ka yaadu makko nawnini lan. Ko kanko, kanko, ko kanko ni. Koɗo, koɗo, ko tigi. Ko kanko, kanko, ko kanko ni. Koɗo, koɗo, ko tigi. Walle, goreeɓe makko walle. Walle, goreeɓe am ɓe walle. O bi, o bi, o bi, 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 bi lan. Faabe, o bi, o bi, o bi, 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 bi lan. Awa ko ɗon. A baran ɓiɓɓe, jiite meɗi mbaran ɓiɓɓe. A baran ani, jiite meɗi mbaran ani to. Atiki nanamba, anyereki nanana bamba, awenki nanamba, ayeleki nanana bamba. Obi, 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 bi, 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 bi lan. Faabe, obi, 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 bi, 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 bi lan. Awa ko ɗon. Assalamu alaikum, musidɓe ndarooɓe Jama TV. Mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Mi salmini neeniraaɓe ɓen, baabiraaɓe ɓen, kotiraaɓe ɓen, jaajiraaɓe ɓen. Mi salmina ɗo kadi miñiraaɓe men worɓe e miñiraaɓe men rewɓe. Nawnuɓe ɓen, Allah jaytan ɓe jam moƴƴere, sokaaɓe ɓen, Allah ɓe yaltu, hara ɓe wattaali ko soki ɓe kon. Hannde kadi en hewtii ɗo e mercredi 8 juin 2022, ka télévision Jama TV ɗo, enen e DJ Bouba, émission La Guinée Ke, no woniri non. Hiɗon anndi toujours problème ji men ɗin ko ɗin woni ko DJ Bouba o watta développé. O yewta on, naniron hakkille mon ɗen, hara o naniraali ɓernde mon ɗen. Hannde kadi DJ Bouba kadi ardi kadi ɗo e débat goɗɗo goo. Haray non miɗo faala yon ndaaru télé on, jentoɗon débat on, participon kadi e débat on, mi jonna on kadi numéro téléphone on. Numéro téléphone on ko 78 116 82 38. 78 116 82 38 pour en bokku ka débat men. Donc mi sikki tun, haray jama on hino e jam, jippaama e jam, no fota mo bee ka wonɗo no yarde ataya on munku. Haray débat men on hannde, mi alaa e ƴette taw clip, si mi wolna on débat on, mi wolna on débat on taw. Si ƴetten clip on, mi rewa ɗo kadi, mi salmina kala noddunooɓe ɗo e oya émission feƴƴunooɗo. Mi salmina kadi ɓe wonɓe ka YouTube, ka Facebook page men on. Ɓe fof, mo kala kadi ka jooɗi, haray lan salmina on tigi, mi naati haa mi hewti, mi sonni on junngo ka cuuɗi mon. Haray débat men on hannde, tout simplement, ko fii enen ɓe worɓe. Hiɗon anndi ko feƴƴi ko, ko mi wowluno, ko fii sonnaaɓe ɓen yeeygol ngol ka hawre laawol. Cette fois-ci, ko fii men, enen ɓe worɓe, baaba ɓe ɓiɓɓe, ka nder suudu. Yaafoɗon non moƴƴa, kono ko mi woni e wolirde, Ko parce que no tuusde lan. On ɗum mi faala wiide, hannde min wota mi wonu, mi janngaali. Maanaa mi jannaaka, mi njanɗida e ɗum, mi ƴama ɓeyngu am, mi ƴetta mo, jiidanoo lan ɓiɓɓe, mi accitira ɓiɓɓe ɓen no mi accitira non. Exemple, on faami ka? Ko mi faala wiide ɗo, kala jogiiɗo ɓiɗɗo mum, yo wallu ɓiɓɓe no ɓe janngira. E enen, e Fulɓe Fuuta ɓen, walla Guinéen on, enen Guinéen on miinata, parce que émission ko la Guinée ke. E fewndo janngugol, saison ka janngugol ɗon, ɓiɓɓe men ka yaasi, a senndirta si ko vacances, e si na vacances wona. On faami, ɓorde bimbi haa kikiɗe, sa yalti ka trawuje, a fotta e fiɓɓe, fayɓe ɓen hiɓe fija. On faami, hara ɓe fija tun, ɓe fija tun, ɗa waawi fotde ɗo koye pay koye ɓorde bimbi haa kikiɗe, hara ɓe doga tun, bugondira kaaƴe, waɗa piiji ɗi ko anndanɗaa hoore ma, te hara fayɓe ɓen ko duwanooɓe walleede fii janngugol. Ɗum ɗon noon, mi adresse ta ɗum sonnaaɓe ɓen, parce que ko baabaaɓe ɓen duwa jannude ɓiɓɓe mum ɓen. Bon, woodi debbo gooto mo mi yehi mi yiide e mum, min hiwrondiri. O anndaa Jije Buuba, min e hoore am mi anndaa mo, kono mi situation makko on tun, mi ari, mi lanndii mo. Min mo, "An, madame, accu hakke." O inni, "Awa." Min ni ɓe, ɓiɓɓe ma ɓen, ɓe janngoyaali hannde? O wi lan, "Wallahi, ɓiɓɓe ɓen ɓe ɓaynaami ɗayne, ɓe alaa e janngude." Min mo, "Fii honɗum?" O cifanii mi ɗon ko doginii mi ɓanndu. Première fois d'abord, ɓiɓɓe ɓen ɓe alaa kaydiiji. A faami? Min mo, "Hanaa sa woni sowiɗo a yahata ka hôpital?" O wi lan, "A, ɓaynaam fenu, mi heewaa yahde ka hôpital. Jibingol goo kadi ko ɓuri kon, e ka nder suudu mi jibinta." Bon, jooni non, si tawi woni sonnaajo woni sowiɗo, haa o jibini, o yahaali hôpital, ɓiɓɓe ɓen alaa kaydi, ko honno waawata jannide ɓen ɓiɓɓe ma? Hono ɓen ɓiɓɓe yahata janngirde? Honno ɓe waawata janngirde? Debbo on men yewɗon haa min tigi mi yi'i vraiment annde no e makko himo sunii, parce que o yewti lan carrément sunaare makko nden. Hannde ɓiɓɓe makko ɓen ɓe alaa janngude, hinaa ka Alqur'aana, wonaa ka école. Très sincèrement, hay ɗum ɗon no hulɓinani en, enen baabaaɓe ɓiɓɓe ɓen. Ko mi torto mi jeeja on, kala wonɗo e ndaarde o émission, e kala ndaaroyo émission on, ko yo on wakkilo, woni ko an, woni ko siɗɗo ma, woni ko weldijo ma, mo ɓiɗɗo mum alaa e janngude. Conseil mo, yo wakkilo ɓiɗɗo makko on, o janna mo. Jannde perdata, wonaa ka Alqur'aana, wonaa ka français. Parce que no woodi jannguɓe arabu, hara ko ɗum woni liggorde ka birooji. No woodi jannguɓe français, hara ko ɗum woni liggorde ka birooji. Biro lanndaaki innugol awa ko fii français tun. Kono ya accitir ɓiɗɗo ma on ni tun, ni tun, ni tun. Fus, hay fus an anndaa hoore ma, kanko himo janngi alaa. Ɓorde bimbi haa kiikiiɗe ko doggol tun, doggol tun, doggol tun. A senndirta ko vacances wona, walla ina vacances. Haray ɗum ɗum no hulɓinani en. Donc mi jonta on numéro on, arten ka régie ndaare se ndaara clip gooto. Numéro on ko 78 116 82 38. 78 116 82 38. Fii en bokku ka débat. Donc ko mi faala ɗo ko en wallude fii fayɓe no ɓe janngira. E wallude en kadi fii sonnaaɓe si ɓe woni soyiɓe, ɓe yaha ka hôpitalji. Ɓe ƴetta kaydiiji ɓiɓɓe maɓɓe, no santé maɓɓe on, haray ɓe heɓay ko ɓanndu maɓɓe ɗum santé, te ɓiɓɓe ɓen kadi wona e facilité pour ɓe heɓu kaydiiji maɓɓe ɗi. Jooni ma en ka régie, ndaaren clip goto ga taho, aren. Guns Melody on the beat. Balde miri fanyinira. Mamadou Alpha miri fanyinira. Miri fanyinara. Balde frère miri fanyinira, oh. Balde ko an neɗɗo moƴƴo. Mamadou Alpha ko an neɗɗo moƴƴo. Ko an neɗɗo moƴƴo. Balde frère ko an neɗɗo moƴƴo, wayi. Balde ko duwanaɗo. Balde ko barkindo. Aduna no satti Balde. Baaba Sadu, Baaba Mariama Baylo. Ko Baaba Zenabu, ko Baaba Kajatu, Baaba Bubakar Balde. Balde, on jaaraama. Balde no mari ɓiɓɓe fotuɓe. Koto Alhaji Mammadu Garanke no takko ma, Buuba Balde, ko mi ñammaɗa. Ibrahima Adama Balde no woli ma. Allo? Allo? Ok. Mammadu Idiya Balde no woli ma. Amadou Bariyo Balde no woli ma. E woyi Balde ko a jooma yimɓe. Balde ko a neɗɗo moƴƴo. Mamadou Alpha ko a neɗɗo moƴƴo. Ko a neɗɗo moƴƴo. Balde frère ko a neɗɗo moƴƴo, woyi. Sa yehi Tuuge, Koyi, a taway Balde no golli. Konakiri Balde no golli ɗo. Lagine Balde no golli. Gas Melody on the beat. Voilà, ko ɗon tigi, musidɓe wonɓe jaarde Jama TV, enen e Didier Bouba, émission La Guinée ke, ɗo e Wakam Cité Ensemble. Mi salminay gooto kala innde mum nden e yettoode mum nden, mi yilto ɗo, mi salmina ɗo wano Aissatou Diallo Hidayatou Mali e Diallo Alpha wonɗo Italie. Mi salmina Aliou Bari depuis Ngor, Didier Mamadou Camara Wakam, Ibrahima Tayer ɗo e Wakam. Mi salmina Zal di Sankara, kañum e Ablaye Menuiserie Bari. Mi salmina ɗo kadi wano Aissatou Bari e Alpha Saydou Diallo, kan kadi ko Italie woni. Mi salmina ɗo kadi wano Aminata Diallo, député. Mi salmina ɗo kadi Badiane, doyen amen on ɗo. Mi salmini wano Binta Sow Kermassar, Boubacar Mali, e Boubacar kañum kadi depuis Ngor, e Camara depuis Kermassar. Mi salmina ɗo kadi Jagite wonɗo ɗo e Diamniadio, kañum e Diaray Tayer wonɗo Ngor, e Monsieur Boubacar Docteur wonɓe ɗo e Côte d'Ivoire, El Hadj Siré wonɓe ɗo e États-Unis, mi salmini ɓe, e gooto kala innde mum nden. Donc, musidɓe, kono mi waɗanno nan noon, arten ka émission men. Émission men on ko fii men enen ɓe baabaaɓe. Ɗon wonɗen, sikki tun goɗɗo konki, allo, voilà, donc, o feƴƴi. Ko fii enen ɓe baabaaɓe. Mi faala yen yurmin neene fayɓe ɓen, yurminen fayɓe ɓen. Ko honɗum waɗi? Parce que si tawi woni yehi haa an doole maa ɗen ɗe timmi, a ƴami, a jombi, donc haray c'est normal waltoɗa oɗo goɗɗo konki. Voilà. Allo? Allo? Allo, oui. On jaaraama. Jaaraama de, nala toon. Ko jam tun, innde nden e ka noddo toon? Boubacar Diallo. Boubacar Diallo, honto on ɗo nodde? Wontirɗo Mermoz. Mermoz, Boubacar Diallo. Ambassade men. Ah, d'accord, Boubacar Diallo, Mermoz. No waɗɗa? Alhamdulillah. Ok, a faala participer ka émission men? Bisimilla. Awa. Aray ɗo weltana vraiment ko min wawata on sifude ɗo kon. Merci beaucoup. Aray ko hunde labande ko tawata e menen étranger on, aray koko weltinta men ha. D'accord. Ok. Aray meɗen wawi torade dédicace ou bien? Oui, bien sûr. Awa, meɗen faala en hokku men ɗon Fabi Bokira keso. Fabi Bokira keso ne? Inchallah, wone ka ligne on yiyay mo jooni, so Allah jaɓi, nani? Ok, inchallah. On hokki mo hombo e hombo? Ah, min hokki mo dal wonɓe heɗitaade ɗen fof quoi. Wonɓe heɗitaade ɓen fof. Ok, Modi Boubacar. On jaaraama e koto an wiyeteeɗo Juma Ba. D'accord. Ok, inchallah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ko noon tigi woniri, o nani kan kadi participation makko on, ko kamɓe étranger on, ko ɓe darta émission on kon haray no wela ɓe, min kadi ɗo wela lan. Donc, mi arta kadi e débat men on, mi inni sa heɓi doole ɗe timmi, a ƴami, a ƴetti, a addi takko ma, ɓeyngu ma jiidike. Wakkilano ɓiɓɓe ma ɓen. Wakkilangol ɓe ngol, ko ya wallu ɓe haa ɓe heɓa kaydiji maɓɓe ɗin taho. Ko ɗum ɗo woni base on. Tawa ɓe mari kaydi maɓɓe jibinande, ɓe mari nationalité maɓɓe on, naɓaɓe kadi ɓe janngoya. Parce que so a naɓi ɓiɗɗo ma janngol tawi o alaa kaydi, ɓe ƴettata mo janngol. Parce que ko kaydi ndin woni adresse makko on. Naɓa mo, o jannga. Jannde nden non, wonaa janngirgol wa innugol min, si Allah jaɓi ɓiɗɗo an on janngay, o heɓa bureau, walla si mi jannii mo, o heɓoyta bureau. Non. Ganndal wonaa fii bureau tun. Ganndal perdata. Goɗɗo so o janngi, ko neeɓa neeɓi wo, ko neeɓa neeɓi. Si tawi woni tun accès makko no e ganndal ngal, o maayata, heɓaali accès on. Et puis, so haray accès no ton. Parce que ko ganndal ngal huutortee kon fof, kanko e hoore makko huutoray ngal. Kono musiɓɓe, paykun kun jannga, hay fus haray ko bunɗo. Neɗɗo dal mo jannga ko bunɗo. Min non ko waɗi lan ettude tigi tigi, ko ko o sonnaajo wii lan, hay so woni sowiiɗo, o yahata hôpital. E ɗo e Fulawa na gootum. Hay Fulawa ka men jooni sa, hôpital ji no woodi. Donc goɗɗo kadi konki, allô? Allô? Oui. On jaaraama. Alaa toon. Ko jam tun, innde nden e ka noddoton? Allô? Ok, ɓe kiti. On faami ka, hay ñano, sa woni a jannga, haray a hikkaaki nokku goo. Parce que no woodi ka yahata haa hewta, so tawi ganndal alaa hay seeɗa, a waawata feƴƴude. Est-ce que on faami? Kadi o problème kaydi koye ton ko mo alaa kaydi o hikkaaki hay nokku. Goɗɗo kadi noddi, ndaaren sen waawi mo henndaade. Allô? Allô? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, no yaali seeɗa? Alhamdulillahi. Innde nden e ka noddoton? Ko Moodi Mamadou Baylo. Moodi Mamadou Baylo, wonɓe honto? Wakam, Cité Avion. Woy Moodi Mamadou Baylo, Cité Avion. No waɗɗon, ɗon e jam? Jam. Awa, on faala participer ka débat men? Ok, émission ji mon ɗi mi tawi no foti, no weli men moƴƴa. Merci, mi weltanike on. An kadi on jaaraama buy, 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 buy. Awa, on weltanaama, on weltanaama. A wanne men ɗon Habib Fatako, mi nani. Habib. Okke men ɗum ɗon. Awa, Habib Fatako ne? Inchallah, o aray, on okki mo hombo e hombo? Mi okki o kala wonno ndaarde mo toon moƴƴa. Merci beaucoup, mi weltike. Voilà, ko noon tigi woniri, musiɓɓe, on nani kamɓe kadi ko ɓe wooli kon. E haray no woodi woɓɓe, si ɓe jentike ko mi wolta ɗo ko, waawi so tawi woni ko kamɓe mi woni e wolande. Te non seulement harande ko kamɓe tigi mi woni e wolande. Parce que ko ɗum waɗi, e huunde waɗde fof paray no woodi waɗɗonde. Allô, goɗɗo kadi konki mi sikki. Allô? Allô? Allô, allô? D'accord, mi sikki tun o yehi. Kala ko yiɗa no woleede, haray goɗɗo waɗi ɗum. Goɗɗo konki kadi. Allô? Donc o yehi. Bon, kala ko yiɗa wolaama ɗo, haray no woodi wonɓe waɗde. Donc, ɓiɗɗo ma on ko ɓiɗɗo ma. Charge makko on ka jogii mo. Allô? Oh, bon, allô? Allô, allô? Donc o yehi. O konkiti kadi. Allô? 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 Allô, on jaaraama? On jaaraama. Awa, innde nden e ka noddoton? Ko honto on ɗo nodde, innde mon nden? Allô, on jaaraama de. Allô? On jaaraama de. On jaaraama. Awa, no alaa toon? Hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Awa, innde nden e ka noddoton? Ah, menen, min kadi ko Grand Yoff. Grand Yoff, ne? So on townino noon konngol ngol moƴƴayno seeɗa, parce que no jippaniran seeɗa. Ah, volume o? Hay konngol mon ngol toon tun seeɗa, ɓeydo toon. Ah, ok, aw, towi walla? O moƴƴi. Innde nden? Ceerno Ahmad Diallo. Ceerno Ahmad Diallo. Awa, on faalano taweede ka débat? Mi faala taweede ko débat. Bisimilla, Ceerno Ahmad Diallo. Oui. Miɗo heɗi on. Ah, min noon ko ɗum on faalno tan on okkan. Honɗum ni? Na? Son gooto faala on okkan. Ah, ko dédicace faalɗon waɗde. Allô? Ok, ɓe ɗo ɓe yehi taw. Donc en salmi Ceerno Amadou Diallo. Tigi tigi wonɓe nodde ɗo ɓen ko ɓe faala taw ko dédicace fii débat, fii fayɓe ɓe alaa e mum, kono quand même, so Allah jaɓi, en waɗanay ɓe faale maɓɓe on. Goɗɗo kadi konkindaare en sawa yedde makko. Allo? Allo, on jaaraama. On jaaraama goy. Mi alaa toon. Yettude Allah, innde nden e ka noddo toon? Mi nodda on usine Benn Tali, Moodi Muttar. Moodi Muttar Ba ka Diallo? Kanté. Kanté. Woy Moodi Muttar Kanté, no waɗɗon, hiɗon e jam? Alhamdulillah, golle no yaa seeɗa. Wallahi, meɗen e jam, ko honno, en yahay ka débat? Ko débat ko jokkuɗon ɗo, ko min tawi welii men vraiment. Merci beaucoup. Wallahi, parce que ɗum ɗon ko wolɗon ɗon ko no yehi laawol. Awa. Parce que calcul enen jogiiɓe wonɓe yaltude fi yahugol golle ɓen. Naam. Ko sonnaaɓe ɓen haani toppitaade, kono enen baaba fayɓe ɓen, ɗen haani kadi toppitaade fahin. Parce que paykun si jannga haray gon ko wiɗon ɗon kon haray kanko e ɗum ɗo ɓe fottatal. Wallahi. Wallahi, paykun no haana éduqueede, parce que si kun éduquaaka haa moƴƴi haray kaanay, si kun janɗiri non wonay ɗuma quoi. Way. Eyi, haray min on ɗo émission mon on no wela min ɗo ko wonno wolde ɗo. Merci beaucoup, mi weltike. Haray ɓurtanen faabitaade jama fof, jama on haray yo éduque fayɓe ɓen, ɓe watta ɓe e laawol. Naam. Parce que ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Éducation on ko fuɗɗi ka nder ko e baabiraaɓe ɓen d'abord. Eyo, o yii noon, ko ɗum tigi noon. Ko baabiraaɓe ɓen duwa éduqude, parce que mi yettike taway o nani ko mi haaldi ɗo min e debbo on ko min yewti kon. Ko baaba ɓiɓɓe makko ɓen e hoore mum woni wallaali mo fii ɓiɓɓe ɓen taw yo ɓe heɓu kaydi. Jooni noon ɓiɗɗo mo alaa kaydi, ko honno o waawata janngirde? Eyi, haray no satti seeɗa. Mo janngaali, ko honno waawata heɓirde needi? Haray no satti seeɗa. Haray no satti. Parce que enen Guinée on kadi, ɓuri lijjindirgol kaydi, ɗen waɗi kaydi ko zéro. Way. Parce que kaydi menen ko men voyage oɓe hakkunde ɗen ko men, kono miɗen yiide ko woni e feƴƴude ko laawi ko. Ka. Yo. Way. Anndi si hawri noon woni huunde nden, si a waɗde huunde ma heɓa kaydi. Si a heɓaali kaydi, ɓeni ya rutto ɗaɓɓoya kaydi. Anndi a ruttoto ɗaɓɓoya kaydi. Wallahi. Kono sa woni a yehi ko laawol ɗo ɗaɓɓude kaydi. Si a naɓoraali kaydi, ɓe innima yilto. Yilto ɗaɓɓoya kaydi. Kono an a hoolorta kaydi ndin, haray ko hoolagol waɗugol geresugol le, ɗum laɓaaka. Tampintina ko geresa ara, geresa yaha. Ayi ka. Voilà, ko noon tigi woniri. Allo? Haray miɗo weltani o moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. Awa, awa, awa. Onon kadi o weltanaama. Haray ɓurde wallitogol jama on. Ɓe respecta konnguɗi ɗi wonɗo wolde ɗo ɗin, parce que ɗiɗo c'est très important. Merci. Eyi, haray ɗo weltana moƴƴa moƴƴa, wona seeɗa. D'accord, d'accord, o weltanaama. Eyi, on jaaraama buy. Merci beaucoup. Merci. Voilà, ko noon tigi woniri, o nani ɓeeɗo kadi, no ɓe naatiri noon, ça veut dire, rewɓe ɓen, d'une manière, no ɓe woniri ka hoore traw, no mi wolirnoo noon, e yeydugol e fayɓe ɓen, e jaka sa technique buy, buy, buy goɗɗi ɗin, ko e baabiraaɓe ɓen woni. Kono ɗum waɗi, si tawi woni ɓiɗɗo ma, a déclaraali mo, a ɗaɓɓanaali mo kaydi jibinannde, o waawataa janngude. Ɓiɗɗo ma, o fewndike janngol Qur'an, a naɓaali mo yo janngol Qur'an. Automatiquement, so a yehi golle, ka neene makko woni ton, ko ton o yaarata. Yer fayɓe fanɗuɓe ɓe waawaali yaade jinndoya ɓen. Wowɓe jinnduɗe ɓen fof, si hay ari ka neene mum, ko seeɗa ni wonta. Haray ɓe yehi, ɓe jokka travaux on, ɓe jokka otooje ɗen, fayɓe woɓɓe no gaa, ɓe ƴetta e pootiiji, ɓe tufa, ɓe wakko, ɓe waawa si ko taalibiiɓe. Hara naa taalibeeɓe, hara naa wonɓe janngude. Ko ɓay tun ɓe yii taalibeeɓe no waɗa ɗum ɗon, ɓe anndi si ɓe waɗi ɗum ɗon, ɓe yehi, ɓe okkorte, ɓe waɗa ɗum. C'est pas normal. Ɓiɗɗo ma on ko an jeyi mo, dankito mo, wallito mo. Si tawi woni ko ko mawɓe ɓen woli kon, o wallitora mo paygayaagal makko, o wallitoro ma mawniiku ma. Sa nawyi, o walle. Mais si tawi woni a wallaali mo, o coto cadannike haa o njanɗiri ɗum, o wooti nden coto cadaar ɗon. On so o njanɗi, ko honno on o waawa ma yurminde haa o nafa ma? Honto o nafa e ma? Waawataa ma nafude, parce que o anndaa ɗum, o anndaa encadreede. Est-ce que on faami? Onon wonɓe e ndaarde télé on, jento, heɗito normal. Accite hakkille ka travaux je. Fewndo ɗum ka wonɗen ɗo ni, vacances hewtaani taw no heddi seeɗa. walla l'année prochaine, si école ji ɗin udditi, ndaaron fayɓe wonɓe e dawde école ɓen, ndaaron si école naataama heede 10 heures, ndaaron fayɓe wonɓe dogude ka hoore talol ɓen. Goɗɗo kadi naati. Allo? Allo? Allo, allo? Donc, haray o yeƴƴi taw. On faami, ndaaron fayɓe ɓen wonɓe dogude ka hoore talol ɓen. Donc, enen ɗen duwa toppitaade hoore men. O musiɗɗo men yalɗo ɗo jooni ko woli kon ɗo e Guinée, voyage ji ɗi. C'est vrai ko goonga. E goɗɗo kadi konki. Allo? Oui, allo. On jaaraama. Awa, on jaaraama. Awa, innde nden e ka noddoton? Ko Fatoumata Binta Diallo, meɗen nodda Wakam. Fatoumata Diallo Binta Wakam. Moy Fatoumata? Fatoumata Binta Diallo, meɗen nodda ɗo e Wakam. Ok, Fatoumata. Woy Fatoumata Binta. On faalaka bo tawayde ka débat? Eyi. Bisimilla, miɗo heɗiti on Fatoumata Binta. Haray ko fii débat mun o yewtude on. No nani. Te et puis kadi ko goonga. Puisque ma minen rewɓe ɓen no yaha haa étage goo, minen ɓiɓɓe ɓen, si hewti nokkeeli goo ton, ko e minen nene ɓen wowlete. Oui. Ɓiɓɓe ɓen meɗen duwa toppitaade e maɓɓe kadi moƴƴa non. Baaba ɓen kadi non no duwa men wallitaade. Carrément. Si debbo ma woni sowiiɗo, hiɗa haani mo jonnude mbuuɗi ko o yaara ko hôpital, puisque ma ko hôpital mum, si a mara mbuuɗi mo a yaarata ni ɗum. Wallahi, wallahi. Ɗa haani mo jonnude, o yaha ko hôpital, o yaara rendez-vous ji makko ɗin normal. Si o jibini, ɗaɓɓana mo kaydiiji. Carrément. Ɗaɓɓana ɓiɗɗo ma on kaydiiji, puisque ma hannde kanna men on fewndi ɗo. Oui. Mo jannga fayde ko ɗum woni ko fus. Fus kay. O hikkaaki hay e nokku. Oui. Ah. D'accord. Il faut nene ɓe baaba ɓen ɓe jonnindira juuɗe ɓe occupe e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Oui. Oui. D'accord. Haray ko ɗum ɗon wonno, ko mi wonno yewtude kon débat on non mi weli la moƴƴa non. Merci Fatoumata Binta. Mi weltanike ma, a jaaraama. Mi salmini ɓe hodduɗaa ɓen fof e weldiɓe ma ɓen fof nani. Ok, alaa problème. Yo Allah moƴƴinan en. Voilà, ko noon tigi woni e wonno Hajja Fatoumata Binta wonɗo ɗo e Wakam. O nani e ko woli kon. C'est vrai. E haalaaji ɗin si ari ko ɓuri kon ko neniraaɓe wiyetee. Parce que ko ɗum waɗi, ko neniraaɓe ɓen accirte fayɓe ɓen ka nder suudu. Woyi ɓen ko debbo on woni jooma suudu ndun, gorko on ko jooma galle ɗen. On faami ka. Kono noon ko tawi woni galle ɗe moƴƴinike moƴƴa, si suudu ndun waawe naateede pare. Ɗon kadi no ardi noon. Tawi woni galle ɗe moƴƴinaaki, suudu ko ndu mahaa ndu dari wo, si ndu ñappaaka, debbo naatta ɗon, o waɗa danki, o waɗa miranhoy, o waɗa dara, sooda julle labaaɗe. Waawataa wonde. Honto mi woni arde ɗon? E an gorko on, wonɗo moodibbo on, woni baabaajo ɓiɓɓe ɓen on. Si tawi woni debbo on woni sowiɗo, an ga saaki mo naɓugol hôpital. Rendez-vous ji ɗi o duwa ɗin, a jaɓaali mo jonde mbuuɗi makko ɗi, ɗi o duwa naɓude ton ɗin. Jibingol ngol ari, a wallitaaki mo o yaha o jibinoya ton. Ko duwanoɗaa yoɓude kon fof yoɓa, parce que jooni ko ɗum ari. Ka a yoɓaano kon fof, ɓe yoɓinte. Hetta kaydiiji boobo ma on, hetta kaydiiji e neene boobo on, o hetta kan kadi cellal makko ngal. Sa waɗaali ɗum, premier erreur on ko an. Boobo on si njanɗi, o naɓaaka jannde, Alqur'aana ni école. No woodi haa ka neene makko o waata waɗde mo tenir. No woodi haa ka anndanɗaa hoore ma o waata mo waɗde tenir. O waata mo jogaade. Parce que ko ɗum waɗi, ɓiɗɗo ma, a waawi mo jogaade o tawi ɗa hunnani mo piiji ɗin fof. Sa hunnanta mo piiji goo, waawata wonde. Est-ce que on faami? Haray no hulɓini. Te enen, e mi innay, hiɗen jogii moyen ji no waawiren mooɓirde hakkille ɓiɓɓe men ɓen. Parce que daaraaji ɗin no ɗo, no woodi ɗo kadi Fulɓe Fuuta buy uttuɓe ka janta fayɓe. Paykun hay so tawi woni ko duuɓi 2 kun heɓi, walla duuɓi 3, maximum, duuɓi 3. Anndi on ɗon, si neene makko no defude, o sonjay neene makko. Si neene makko yeeyay, o sonjay neene makko. Sa waata mo naɓude ka école, ka jardin, pour yo janngu, ɓay haray ko yoɓugol no muusi. Nammo ka daara. Nammo ka daara. Goɗɗo konki, ndaaren se waawi mo heɓude. Allo? Allo? Allo, on jaaraama. Nala to. Ko jam tun, innde nden e ka noddoton? Na? Wi mi innde mon nden e ka noddoton? Ko Alaji Lumbe depuis Wakam. Alaji? Lumbe depuis Wakam. Alaji Lumbe Wakam, no wayi, hiɗon e jam? Alhamdulillah. Awa, on faala participer ka débat? Bisimilla mo. Koye battane yewtere ko yewde ɗo kon, c'est un chose très important. Naam. Parce que fayde noon wonino ko e naam Pullo Fuuta en suusata kaydi kono. Hannde ka sa en fewndi ɗo mo alaa kaydi, annday dambol ma sa yeeyi ngol alaa kaydi ngol ma sata. Wallahi. Haray ɗaɓɓugol kaydi on wallitoo neeniraaɓe ɓen tan ko ɓiɓɓe, parce que hannde ɓiɗɗo ko gorol e dewol dal, ko debbo e gorko ko duwa wallindirde. Wallitoo ɓe ɓe heɓa kaydi ɓe jannga, ɓe heɓa bonne éducation. Wallahi. Haray ɗum ɗon miɗo wasiyo kala musidɗo men julɗo wonɗo ɗo tawata ɗo hino e nder hono Sénégal ɗo partout dans le monde ka wontiri, haray yo wakkilo. So heɓi ɓiɗɗo, on lattimo ɓiɗɗo, o ɗaɓɓana mo kaydi. O wanna mo bon éducation, nafa e mo yeeso. Merci beaucoup. Parce que hannde anngal ganndal ngal aray koye niwre wonɗa, a tawaaka e nokku. Wallahi. Aray noon émission mo ngon miɗo weltori mo ɗo, miɗo faala o kan ɗon dédicace gooto mi hokka sonnaaɓe amen ɗiɗo, ɗum ko Hajja Adama Lumbe e Hajja Umma Wawa Sow. D'accord. E ko Sow on tun boni. Inne ko inne yo wonu Bari. Awa, awa, watta e Jallo jooni, awa. Voilà, awa gasi so wonta Bari dal yo wonu Jallo, awa. Awa, mi hiwrike jamaaji ɗi fof toon, haray on weltanaama, yo Allah ɓeydu ganndal ngal ɓuri ni, haray émission mo ngon no laaɓa. Merci beaucoup, mi weltike onon kadi, on jaaraama. Ok. Voilà, ko noon tigi woniri, kamɓe wonno Lumbe, o nani ko ɓe woni noon. Haray en salmini ɓe kamɓe sonnaaɓe maɓɓe fof, Hajja Adama, Hajja Hawa, e Lumbe, e Sow. Kamɓe fof ɓe salminaama. E iɗen ka fii jannugo fayɓe ɓen. Min si ɓiɗɗo ma on heɓi duuɓi 3, a waata yaade yoɓanaa mo ka jardin o jannga. No woodi wonɓe e jannude takko ma Fulɓe Fuuta. Ƴettu paykun kun naɓaa ɗon. On anndi ɓe innay wo paykun kun anta fus parce que ko boobo. Non, min mi jaɓaali. Paykoy koy ko anndi ɗon ko annday goɗɗum. Sa a naɓi ɗon kun paykun kun duuɓi 3, kun waɗi ɗon lewru, lebbi 2, lebbi 3, accitu hakkille ma ɗen e makko. Gila ñande naɓuɗaa mo, haa ñande o heɓi lebbi 3 ka naɓuɗaa mo ɗon, acciti hakkille makko ɗen, anndita no wonirno ɓaawo, e ndaara no wontiri e nder on 3 mois ɗon. De goo, bruit makko on sansay. Sonko ngo watta kon, ngo sansay. Ɗiɗi, jinduru ko jinta kon, sansay. Tati, o a nanay himo jannga ko fayɓe ɓen janngaynoo kon. O woni o waata rewtindirde fow, parce que kanko ko boobo, mais haray hakkille makko ɗen fuɗɗike mémorisde goɗɗum goo, arisira. Est-ce que on faami ko mi haali kon? Haray hakkille ɗen fuɗɗike ƴettude. Ka yehi ɗon haa o janngi ɗon haa o heɓi ɗon hitaande. Hitaande nden si tawti duuɓi 3 makko tati ɗin, haray woni duuɓi 4. Si o wattoyi ɗon kadi hitaande, woni duuɓi 5. Si tawi woni on amaali, o continue ɗon haa 7 ans makko on timmi ɗo yo yaw ka école. Tawi ko natteɗo école. Essaye ko mi haalani on kon. So on naɓoyi mo école janngugol, ka o heɓi duuɓi 7 ɗin, 3 ans o, duuɓi 4 ɗin fop. On faami, duuɓi 4 ɗin fop himo janngude ko on Qur'aana on. On anndi ko duuɓi 3 o yaari, o waɗi ɗon duuɓi 4. So o janngi ɗon haa o heɓi ɗon duuɓi 4 timmuɗi tis, o naɓi mo ka école. Gila ñande o naati école, haa ñande o accita école, si tawi tun himo continue ka école, so wonta premier o ko deuxième walla troisième, mais ɗi tati o feƴƴata ɗi. Premier, deuxième, troisième. Tawa e noon no woodi ɓe anndanɗaa hoore mum no naɓi ɓiɓɓe mum jannde. Naɓɓe ɓiɓɓe mum jardin ɓen fof landeeɓe. Naɓuɗo payko mum jardin, paykun kun duuɓi 2. No woodi naɓooɓe payɓe mum duuɓi 2 jardin d'enfant ka école. Jardin d'enfant, ɓe naɓay mo à 2 ans. O wona toon haa o timmina 7 ans makko on. Mais so o naɓanaama ka école publique, walla ni privé, ko premier walla deuxième walla troisième tun o ƴetta. Parce que ko honɗum waɗi? Haray hakke ki mooɓike. Haray hakke makko ki mooɓike. Jooni noon, so tawi woni an, a alaa temps, a alaa moyen naɓugol mo ka école, yoɓana mo jardin. A alaa temps ƴettugol mo, naɓa mo ka jannoowo Alqur'aana wonɗo takku ma on. Parce que enen julɓe ɓen, Wano paykun kun duuɓi 3 sa naɓi kun jannugol. A, heewa yoɓinooɓe, min na ɓe yoɓinta de, ɓay haala kan ko yo laaɓu. Kono heewa yoɓinooɓe paykun kun duuɓi 2 walla kun duuɓi 3. Duuɓi 2, duuɓi 3, ardoise walla o ardata, ɓe windana mo ɗon, ba siññiiƴe o wonda e mum ɗon. Ngol bindol ɗon o wonda e maggol ɗon ko yahata une semaine, 2 semaines. Ñande wo o monta, o arta tun ɓe watta, o monta, ɓe arta tun ɓe watta, ɓe haaɓata. Kono mi sikka ɓe innay on tigi yoɓu. Hay si ɓe innay yo yoɓu kadi, tiiɗata. Ko ɗum woni waltagol ɓiɗɗo mum. Kono ɓeyngu ma wona sowiiɗo. A ndaarata. Yahata hôpital. Si jibinii, a ɗaɓɓanta ɓiɗɗo ma on kaydi. Musiɓɓe, ɗum ɗum no hulɓinani en enen worɓe ɓen. Parce que ɗum ɗon wonaa rewɓe ɓen ɗum engagé. Wonaa rewɓe ɓen ɗum ɗon engagé de, ko enen ɗum engagé. Donc, o siɗɗo men yalɗo ɗo naane wonɗo Grand Dakar, o wolli o voyage ɗo e Guinée, mo renti ko woni feƴƴude ka frontière Guinée ko. C'est vrai, min e hoore am, mi yehi Guinée, mi yi ko woni feƴƴude kon. A yehi jeune jo mananɗa hoore ma, mo a sikkata o no waawi wonde e ɓaawo kaydi, o ara ɓe darna mo, ɓe inna ma a yoɓay temps. O yoɓa on temps laabi tati ɗo yo feƴƴu. Tawa ɗin temps ji ɗi ɓe inni mo yo yoɓu, hannde, hannde so o yawno ka carte d'identité on ƴettee ɗon, wonno ko feccere ɗin ɗon o yoɓayno heɓa carte d'identité. Mais himo waawi obligeade yoɓa ɗin, o yaha o hewtoya quand même, o wona ɗon 1 mois, 2 mois, hara mo engagé kadi yoɓitoyde wa ɗin, o ara o feƴƴa. Hulɓini. Parfois golle heɓay on tigi e ɗum. Ɓe nodda ma ɓe na ko ya ar golla, tawa kaydi ala. Si kaydi ala, ko honno gollirta? Ko ya ƴakku ɗon hondu haa inna si Allah jaɓi a deedi ɗo e yontere hannde. Haray mi ɗaɓɓi kaydi. Si tawi woni maayaali, jikku yetta sooɓe ɓen. Ɗo e yontere hannde haray mi ɗaɓɓi kaydi. Yoni ɗo e yontere hannde a ɗaɓɓi kaydi. A ari a tawi jonnooɓe golle ɓen yahi. Walla golle ƴettete ɓe lanni. Sikki tun goɗɗo naati. Allo? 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 On jaaraama. Jam tun. Awa, innde nden e ka noddoton? Ko Mamadou Alpha Diallo wontirɗo ɗo e Wakam. Mamadou Alpha Diallo. Oy, Alpha Diallo Wakam, no way ɗon? Ah, jam tun nani. Awa, ko on faala taweede ka débat? Ah? On faala taweede ka débat men? Sina de noon ɗo yewtirde ni de ko noon moƴƴiri. Awa. Ko weltanagol on. Merci beaucoup, on jaaraama. Wallahi, on jaaraama. Ok, on weltana. Faala noon Fabi Bokira keso. Ah, Fabi Bokira ne? Eyi, meɗen fadimo noon dey. Inchallah, inchallah, meɗen ndaarde mo. Ɗoyngal haa ɗoyngal yette baaji waɗo. D'accord, problème alaa, ko gooto nani. Ok, ko noon tigi woniri, en salminay kala connectiɗo e nder Jama TV, wonɓe ka page Facebook ɓen, wonɓe ka YouTube ino ndaarde, wonɓe kadi ka télévision ɗo direct no ndaarde. On fof mi salmini on, mi waawata naatde mo be min na kaari, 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 parce que haray no ɗuuɗa, kono noon on fof kadi mi waɗi kon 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 ka baafal mon, min ni on lan hiwro on, hilan weltani on émission on kadi ko émission men en fof, ko en joniniri hakkille. On faami, waawen tambitaade ɓeynguure men nden. E si ɗum noon waɗi, yiltoɗen ka régie, ndaaren e clipaaji lannda ɗo ɗin ko hombo ɓe waawi heɓude, ɓe yaltinana en ɗon e kamɓe wonɓe ndaarde télé on, ɓe heɓa ka ɓe hirno taw seeɗa, yetta so ɓen hayla konngal. A holli lango giggol wana ngaygu. A holli lango giggol wana jamfa. A confirmi ngo giggol e ɗe jikke. Mi validante ngo giggol ka nder ɓernde. Eyo, eyo, eyo lele. Eyo ndaare ko jom jikke yangante. A holli lango giggol wana mile. Mi andinte ngo giggol wana kumpa. Ana boray lan kayata, ana boray lan. Ka bondu giggol mi chéri an a naɓoray lan. Jem Melody ɗo on ɗon ko giɗo yonɗo. Umu Sow yo, Umu Sow a jaaraama. Mi waccay on, mi waccay on, mi waccay on ko jom barke waccay mi. Mi yanganto, mi yanganto, mi yanganto ko jom jikke yangante. Mi yanganto, mi yanganto, mi yanganto ko jom fawku yangante. Mi inni yongo giggol fijirtaake. Allo? Allo? Allo, on jaaraama. Ko jam tun, inde nden e ka noddoton? Ko min Diallo Mamadou Oy, a jaka on fermi débat o honno? Na? A on fermi débat o honno? Non, min fermaali taw, ko clip tun min tegi, e ɓe arde ka débat ɗo waawi, tawi ko débat on faalɗo no waawi yaade e makko. Ah, ok, gasi, gasi, alaa problème. Vraiment, ɗum ɗo haray, ɗum ɗo débat mon o weli la moƴƴa quoi. Merci beaucoup. Wallahi, wallahi. Ɗo ko goonga vraiment, affaire kaydi on, wakkilo ɗen fa, wallito ɗen jama on. Ɓe Guinéen ɓe ɓen no, ɓen Guinéen on, ɓen. Ɗumanni moƴƴa no, hiɗen wedditi e fii kaydi o moƴƴa, moƴƴa ko wona seeɗa. Wallahi. Wallahi ko goonga, vraiment. Parce que a yi'ay goɗɗo no iwi ka men ɗo, hara na kaydi mum hay fus o jogii, hara na hay fus o jogii, o ara ɗo kadi o jooɗo ɗo, o ronka ɗaɓɓude carte consulaire. Wallahi. Ɗum noon c'est très important. Wallitagol jama on, ɗi débat ji ɗo, vraiment, min weltani on ɗo moƴƴa no, vraiment, machallah. Merci beaucoup. Haray ko min Diallo Mamadou Ri, Dakar Moto. Ok, Diallo Mamadou Ri. On weltanaama. Parce que min, deuxième fois, mi woodi musidɓe amen tigi iwnooɓe toon, ɓe ari ɓe feƴƴini ɗo, ɓe alaa, ɓe addoraani kaydi. Naam. Feƴƴini ɗo, hay carte consulaire ɓe jogaaki. Ndaari ɗum. Bon, musidɓe maɓɓe ɓen kadi wonɓe ɗo alaa jogiiɓe ɗo carte consulaire, min jokki ɗo, min fayda ko yahata gila bimbi haa e vers 17 heures, miɗen jinda ɗi mairie ji ɗo fof pour waawugol heɓugol kaydi, au moins représentant ɗo mawɓe ɓen, ɓe waawa toroyeede ko tout à fait problème. Wallahi, wallahi. Ɗum ko wedditagol e leñol ngol no wejji, enen Guinéen on dal hiɗe wedditi e fii kaydi ko moƴƴa no, surtout les cartes consulaires ko kutata hay si ko 2000 francs. Ouais. Ɓe salo yaade ɗaɓɓoya ɗum quoi. Wallahi, wallahi. Non, vraiment que haray c'est très important, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna. Merci, mi weltike, on jaaraama onon kadi. Vraiment, albarka buy, Allah wallu en ɓuri ni. Allahumma amin, Allahumma amin. Allah lanɗo on hawrindin en ɓuri ni. Amin, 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 amin. On moƴƴina kam meɗen enen kadi vraiment, meɗen weltani on fota ko wona seeɗa. Merci beaucoup, mi weltike min kadi, on jaaraama. Vraiment, albarka buy, merci beaucoup. Merci beaucoup. Min Diallo Amadou Ri, Dakar Moto. Ok. Haray en salmini Diallo Amadou Dakar Moto. On nani kamɓe kadi ko ɓe woli kon. Voyez. Jooni, yo goɗɗo départ Guinée nawnuɗo o ara, mo ara fii ñawndagol ka siɓɓe makko ɓen. Hina arɗo on, wona araaɓe ka mum ɓen, na kamɓe fof mari kaydi. Ça veut dire, affaire on hino satti, hino muusi, hino teddi. Si haala kan haalaama, a innama Pullo Fuuta, a seytinay. Mais no woodi piiji goɗɗi goo ɗi anndanɗaa hoore ma, enen e hoore men, en waɗanay ɗi hoore men. Oya sayi, e émission goɗɗo goo miɗo waɗayno ɗo, mi wowluno fii ɗi problème ji kaydiiji kadi. Mi wowli kadi aventurier jo, so a hewti e pays, ko honno duwaɗa représentade e nder pays on. Ɗum kadi mi wowluno ɗo. Parce que normalement, d'abord, si tawi woni a ari e pays, a hewti e goɗɗo konki kañ kadi. Allo? Allo? Allo, oui. On jaaraama. Nana toon. Ko jam tun, inde nden e ka wonɗon? Min ko Alpha Ibrahima. Alpha Ibrahima, on to wonɗon? Alpha Ibrahima, ko zone de captage. Zone de captage, oui, Alpha Ibrahima. Nana toon no welde? Yettude Allah buy. Awa, awa, awa. Awa, mi nodduɗo tun salmingol, hara mi noddoy on to manan. Awa, awa, mi weltike, on jaaraama. Kono on to chaîne mo woni ɗo? Chaîne amen on hino Wakam Cité Ensemble. Ah, Wakam Cité Ensemble, ne? Oui, Wakam Cité Ensemble o woni, oui. Awa, awa, awa. Ene, miɗo waawi on ɓeytande ɗon seeɗa. Na? Miɗo waawi on faala on ɓeytande ɗon seeɗa, no waawi wonde. Non, débat on ko ɗum o uttira. So on naati, so tawi no woodi ka ɓeyde haa ka faalɗo fii no moƴƴira. Awa, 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 d'accord. Min ni, anndi wano ɗi miɗo ndaara ɗo ɗi théâtre ji men Fulɓe Fuuta. Naam. Haray hatta ndaaron théâtre ji ɓurɗi comportaade seeɗa e wanno théâtre hoy goo ɓe suwa e ɗum ka men ɗo. Haray no manki ɗumannaade quoi. Naam. No manki wonde visionnaire seeɗa. Parce que aray a image ɗi wonde a taway ɗumannaaki. Ɓay no scène mon ono miiri ni mo nande scène marɗo avenir. Merci beaucoup. Hara min torani on ɓur avancement moƴƴa, moƴƴa. Yo Allah wallu en. E ko won ɗon kadi hollude en ko woni ka men kon, ɗum ɗon kadi vraiment menen no wela men moƴƴa. Merci beaucoup. Haray min encouragé on noon. Awa, awa, awa. Merci beaucoup, jaaraama. Merci, on jaaraama. Donc, ko noon tigi woniri, en salmina ɓe ka ɓe won toon, kamɓe ɓeynguure maɓɓe nden fof. Haray affaire ji ɗin ko noon ɗi woniri. Moko Ba, sa ari a hewti e pays d'abord. Galle ka hoɗɗa ɗon, a holliraama e jooma galle ɗen, si ko a julɗo taw première fois on, ko a yaw ka juulirde, lanɗa fii imam on. Ɓe holla ma imam on, représenté ɗa mo. An de e ardi ɗo ni ka koɗo, hiɗe ka galle kaarijo kono ka julɗo. Ɗum woni premier taw présentagol ngol julɗo on. Si ɗum ɗon feƴƴi, immoɗa yaha ka chef de quartier on, représenté ɗa mo, inna, "Ah, min de mi ari ɗo ni hanki walla hecci hanki ka kaari mi hoɗi. Ko kaarijo mi wiyete, hino kaydi ndi mi jogii ndin. Galle kaarijo mi hoɗi." Kan kadi o ƴetta ma, o waɗana ma certificat de résidence. O wattima e yimɓe makko ko ɓen ka quartier ɗon. Ndin kaydi ndi o jonnu ma ɗon, ƴetta ndi, takkindira kaydi ndi jogiɗa ndin, immoɗa yaha ka ambassade. O représenté ɗa ambassade on, min de mi ari ɗo. Ko quartier nokkel kaari mi hoɗi, e galle kaarijo. Chef de quartier amen ko kaari on, hino kaydi ndi o jonni mi ndi. Ɓe ƴetta carte consulaire, ɓe jonna ma. Kala ko wawma wadde, kala ko wawɗa heɓude, haray ɓe andi fii ma. Kono sa joga kuntun kaydi hay fus, goɗɗum waɗima, walla a faalama goɗɗum, ko hono ɗum wata regilde? Ka yoɓayɗa 40, sa moytaki, ko gulu 40 yoɓoyta ɗon. Parce que no woɗɗo ɓe andanɗa hoore ma, ɓeyngu maɓɓe jibinay, hara ɓe ƴettanali fay maɓɓe kaydiji. Yahoya non ha tawa pellet ɓe sokoli yo ɓiɓɓe janngu. Jooni non kaydiri ndi andanɗa hoore ma, sa heɓi ƴetti 200 CFA, 200 sa ƴetti a naɓi ka mairie, a heɓay kaydiji jowi. Jantela moƴƴa de, kaydiji jowi. Sa ƴetti ɓiɗɗo ma on a waɗi mo déclaré normal. Ko 40 ɓe yoɓinay ma fii kaydi ndi. Jooni non, so tawi ko 200 jogiɗa, kaydi jel non, na kaydi jowi. An non acca on non haa o fewndo janngude. Tawa alaa kaydi makko. Inna jooni non ɗa yaha ɗaɓɓande mo kaydi. Ɓeyda ma jugement. Yaha ton ko Allah o lan ɗon anndi. Ko honno gerta haa heɓa ton kaydi. Woɓɓe heɓa ton kaydi, hara kaydi ɗi moƴƴa. Mais ɓe ƴetta ɗin kaydiiji, ɓe jonna ɓiɗɗo ma on, o yaha fuɗɗo janngude. No woodi ka o yahata haa niveau, o hewtoyta goɗɗo goo on niveau, kaydi ndin tawa ndi feƴƴata. Ɓe lanndo mo kaydi oy, kaydi oy, kaydi oy, kaydi oy, haa tawa kanko e hoore makko, o découragé ka fii jannde. An mawɓe makko ɓen découragé ɗa fii janngo makko ngol. Honɗum addi ɗum? Parce que an baaba on a toppitanooki no duwa toppitoreede non. Musidɓe, haray wonaa fii ŋermugol mi woni, ko fii yen wallindiri en fow, mo ɓe men nanira hakkille mum ɗen ko mi woni e yewde kon, hano tigi naniraali ɓernde nden. Émission men on ko La Guinée ke wiyetee, animé par DJ Bouba. E hiɗen ɗo chaque mercredi, 21 heures à 22 heures. Chaque samedi, hiɗen ɗo e 13 heures 30 haa e 14 heures 30. Haray mi salmini on fof, gooto kala ko woni kañum e innde mum e yettoode mum. Yahen e clip gooto, mi sikki tammen on ko gasu ɗum, parce que woni 22 heures 4. Haray manda so en rewi ɗon, haray waynɗen haa laawol goo e thème goɗɗo goo. Mi weltanike on onon nodduɓe ɓen fof, na o ma o, mo bee ka wontiri, yo Allah faw en jam. Merci beaucoup. En saa'i goo kadi e thème goɗɗo goo. Ey mo Mon chéri, e paɗe ɓorni bimbi ɗo, kon to fokkutoɗa? Hajju may kam mi fokkiti. Ande mi memmini wo ko malanɗa lan ko ɗum woni waɗugol. Non, mi landaki ma fii ya seyti, mais ko ene woni ka nder suudu. An ka yaasi a ko ñermi sa naati ka suudu a weltinta lan ɓernde. Hiɗa heewi lande, j'aime pas ça. S'il te plaît. Continue.